assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen banggal margal dabaji ley suudu meɗen télé Pinal TV ɗo. bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV hande en cilmini ɗo sakike meɗen e neɗɗo meɗen tedduɗo meɗen du sanne sanne tedduɗo leñol ngol sanne biyeteɗo Mamoudou Abdoullahi Diallo kanko woni mo cilmininɗe andon tan kanko woni hoorejo banggal maroɓe dabaji hande ko hertani banggal ruggaɓe. o marati kumpa e ley ɗeɗo ñalaɗe hono ruggaɓe joɗɗinama e ley leydi meɗen ndi kanko Mamoudou Abdoulaye Diallo o tawanoma o gollowo golle dabaji ɗum ɗon o waran o haalana en ɗum saabi o neɗɗo mawɗo e ley leydi meɗen ndi o mawɗo du e banggal pulako o hande sanne saabi o inde ande omo jogui gollirgal manggal daranigal du banggal maroɓe dabaji ko yirwinata ɗum en e keeɓe muɓɓen e ɓantare muɓɓen kanko woni mo cilminin en bandiraɓe ko kaldeten e makko ko fu landodirte e makko banggal hono ruggaɓe en fe marti kumpa ruggaɓe joɗɗinama kanko du waɗa hoore mabɓe hay hoɗum jaati woni banggal rugga o e garam famude ɗum hande ɗo Pinal TV ɗo inchallah hono ko haaleteno ɗum wowa ga ni e ni ɗum worri ɓeeto ɓeegako fuu on paman ɗum fa laaɓa inchallah bisimilla moɗon bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV jooɗe e fa gasa ƴeewon télé moɗon o garam famude Mamoudou Abdoulaye Diallo salamu aleykum. aleykum salam Boubari. bisimilla maɗa e Pinal TV ɗo télé maɗa noon ɗo Pinal TV bisimilla maɗa e Pinal TV aɗa wawi salminde ƴeewoɓe Pinal TV fa naten e lande meɗen. Sanga aleykum salam mi salmini gollowo Pinal TV fuu e jooɗiɗo joni sono ƴeewa en e o émission fa pamminan nam Sourou Baba hoɗum woni walde ruggaɓe enno walde ruggaɓe yo walde duroɓe walde ruggaɓe noon famminike e sanne joni caggal a salmini e est ce que miɗon mbawi jafoɗamin miɗon mbawi jaadi famude Mamoudou Abdoulaye Diallo e Mamoudou Abdoulaye Diallo Mamoudou Abdoulahi Diallo hoto jeeya hoɗum jaati exactement woni golle makko fande ruggaya ko o warde. Mamoudou Abdoulaye Diallo ana jeeya ñafunki a faami neno falde walde ruggaɓe ne warde mi woni président interprofession bétail viande Mali nenno interprofession bétail viande wonana e baale tati mawɗe gonɗe e Mali ɓe fuu golle mumen ana haɓɓi e dabaji ɗoni duroɓe maroɓe e julaɓe ɗum jagotoɓe dabaji kañum e buuseɓe neno ɗe yo baale tati mawɗe gonɗe ley Mali ɗe kawrintidi baale mumen ɗe so gaɗine walde wotere ɓe mbi a jonka interprofession jonka ɗum woni golleji jaadoji e dow gollirgal gotal sabi ɗum fuu e dabaji ɗi ɗum haɓɓi marowo o cottowo o e kirsowo o fuu e dow dabaji ɗi haɓɓi neno nden walde ana jooɗi Mali gila août 2021 mi woni président mayre nenno walde ruggaɓe ko wari ko kañum famminike sanne joni e nonnino e famminike sanne e Mamoudou Abdoulaye Diallo hay joni e banggal ruggaɓe e ruggaɓe hoɗum jaati woni ruggaɓe. bon ruggaɓe enen ga meɗen ga e haalaji mum keewi jaati nenno heɓe fuu no narrata ruggaɓe yo duroɓe noon e minen ka hono komin nanata to amin to gilla walde nde yettaki Mali so mi wiɓe rugga wari fuu ruggaɓe gonana duroɓe joguiɓe ceefe mawɗe soɓe gaari e leydi dañi mabɓe ɗi ñaman leydi ndi fandi laaɓa ñamano huuɗo ko fof fa timma ɓe ƴaɓɓo wiyata hay rugga wari nenno min woni kamin andiri mais yogaɓe tan pirtira ɗum haalaji kewɗi wiide wujjoɓe wudde yanoɓe teetoɓe mais minen kam komin nanano e rugga guelle min suka e famaɓe rugga nde wiya wari fuu ɗum hewɓe dabaji duroɓe funnangue to ɗo iwrantamin nden ɓe gardata e dabaji so dura so ñammina huuɗoji fuu ko woni leydi so coƴƴo goto fa so anani torti foof a tawan huuɗo heddake e ladde nde fa na waɗa yolbere dabaji famminike sanne joni e hoɗum jaati woni hakkillaji heeɗi keɓɗo fa walde ruggaɓe joƴƴineɗo Mali ɗo ko nanannoɗen ni Burkina Niger Ghana en e enka leyɗe kettuɗe en funnague ɗe tan woni hono ko ɗum wonnono e ley pulaku heddeji tonɗi faami sanne lamdogal ngal weeli kam sanne nden no walde ruggaɓe an nandi hono Niger ɗum woni
mi aɗa anndi ka golle durngol ka ane leyɗe meɗen sahel ɗe fuu fa natto e onoyte e leyɗe ɓaleɓe goɗɗe durngol dabaji ka ana woodi nenno concept onoyte jonka ɗum ɗo rugga o ana woodi nigére ɓe noddirta ɓe rugga fa jippoɗaɗa e ley onoyte Benin en e yaade Togo en sabi aɗa anndi kamɓe du toon ɓe eggirta yaade nenno inɗe ɗe kedduruki toon en e on ɓe mbiya kamɓe du rugga ka walde nde jaadi fande jooɗo 74 nde joƴƴina wiyande walde ruggaɓe Niger toon nde fuɗɗi kone fuɗɗi ko jonka nde laayi 74 gila 74 nde walde ujunere temɗe jeenayyi capanɗe jeɗɗi e nayyi caggal 73 o nde joƴƴina onote Burkina Niger to ka nde laayi fa nde yeehi e Burkina nde yeehi Benin nde yeehi Togo nde yeehi Ghana a faami sabi hoore mayre ana fa Cameroun jaati nden noon ɗe joƴƴina ko nde jooɗori de fa tawe hunde fof ko laati wallitidde durooɓe egga hoɗaɓe e maroɓe fou tawi kayre darontoɗo tiɗala fou jottiɗoɓe fou kabaru laamu a faami fou tawi kamɓe nenno kabaru wonte jonka ko laatidu fou e haybude durduɗe koɗorɗe fou tawi ene darani ɗum nenno durduɗe koɗorɗe e eggirɗe ɗe sa ƴeewi fou enen egga eɗen jalta te leydi meɗen Mali eɗen jaaha fa Mauritanie yoga ɓe aɗa jaaha Guinée yoga ɓe aɗa jaaha Côte d'Ivoire yoga ɓe ɓattiɓe Burkina a natta e Burkina so ruggaɓe ɓe joƴƴinama fou a tawi ɓen en laatoto fe so natti leydi gondi fou ɗo nattirɗa fou sa lamdike rugga o tan sa yimo fou kanko laatto hono jaatiki ma so Mali o warina so neɗɗo Mali yalti so natti leydi gondi fou tawi omo darene hunde fof ko laati tiɗɗalla maɗa fou e leydi ndi jaaɗa ndi tawi rugga o darente eno ɗum woni so ɓe muuyi wande fa tawi duroɓeɓe tiɗallaji keɓojiɓe leyɗe goɗɗe ɗe tawi ɓe jogui darantoɓe ha ƴeewama du golle durgol yo golle kiɗɗo golle fina tawa eno kulle kewɗe ono laatiɗe hono fina tawa en fou e maliga yogaji ana tawa e hono ko wiyete adnaɗo ndu fou renti e ley masala haala joni sa ƴeewi miside jenne sa ƴeewi miside tumbutu ɗum fou hunde fof ko yetti hono golle mayre fou a tawa Nations Unies nde walde nde adnaɗo nde fou renti nde kañum warta so moƴƴina en jogui tawal tan andana e aduna o fou miside jenne nde kañum miside tumbude miside nokkuje noon andade e aduna ɗe fo aduna o fou teddini yaadi eno ɗen hunde fof ko yettiɗo fou a tawan won daranto ɗum UNESCO ana darano ɗum ko laati hono ko wiyete culture no fina tawa en fou enen on golle noon yo golle fina tawa no pinɗo fou tawan sara mum ana dura ana egga ana hoɗa woni badiyankaku jonka ɗum wonide woni walde kana ande yo ɗum fina tawa noon yo teddine fa tawe e jonka eɗum walla fa ɓurti tawi ana kayba eɗum waɗe fa tawi egga hoɗojo ana jogui hono ko renata ɗum saabi hunde fof ko yetti egga hoɗo so wiyama hunde adnaɗo ɗum furentide fof a tawan joni ka hono tiɗalla kewɗi hono keɓoyi en joni ɗi jaati aduna o tan wawi rentude wallodira yalla e hunde ne reeno nde hayɓe eyyo jaati jonka fa tawi walde nde ene yaafa Nations Unies tawi duraɓe jonka hono golle maɓɓe annanɗe hono golle kaybaɗo fa tawi durowo ka a yettorta ko ɗum ni tan so jottina ɗum tiɗalla batte a yii ana dura nden no ɗi fou ɗi anniyaji goni toon jonka adnaɗo ndu fou Afrique fou naggodira e majjum saabi Afrique fou ana renti hono o golle fey so a tawi wona pullo so a tawi Sine goɗɗo ana so jogui daba en dura fou a tawan ana kañum e fulɓe ka ana ndenti e on golle nen fa holla du neno golle o du o wona hono golle fulɓe tan fati yimɓe milde jonka nde walde fulɓe tan mais enen gam men Maliga ko ɓuuri hewde fou nde wi a duro fou pullo noon ɗum waɗi so ene naayi e fulɓe ka nokkuje goɗɗe a tawan so fey so fulɓe ngala a tawan durgol ana woodi mais tawa noon te durowo o ni wiyete jonka durowo famminike sanne Mamadou Abdoulaye Diallo joni ko woni hono banggal golle ruggaɓe woni hono ko kalɗa ɗo e ɗum woni hono ko kalɗa joni min landugal ngal jaati a jabaki landugal ngal fa jaabiɗa landugal meɗen gongal e joni hono jaati huɗum heeɓi hakkillaji moɗon fa kenɗon ruggaya ko o waɗe e leydi meɗen ɗi saabu ɗum walano ɗo hono jaati laati hakkillaji hoto ɗi iwri faami sanne hakkillaji ɗi par ce que ruggako o ana foti duuɓi tati hikka mbiɗa nananamo mi yehino Gambie foti toyde e batu walde am toon ana haɓɓo yooro ana wiye Sils min porri e batu maɓɓe Gambie
te 2021 sanne mi awri tan e neɗɗo Burkina wimi noon te walde haaldi kam haala walde ruggande lamdi yalla mi won hen mi ala hen sabi mi annani hunde sifani kam walde nde o holli kam ɗereji mayre o wi oɗon kaani wande ne Mali sabi noon paama ɗum hunde fof ko wiya pula ko wiya a duroɓe fof fey tan woodi nokkuji goɗɗo so Mali wala hen fof anandi hono sa waɗi sa ya waɗa kufunini nen ɓe ɓooyi eɓe nodda kabar majjo ɓe mbiya tinne gaɗon ɗum Mali sabi Mali minen toon woni mamiraɓe amin toon woni asulu te pula ko e sous région o fof nden no tinɗon walde nde ne waɗe ɗum saabi so jonka so walde nde wiya nde waɗe Mali ha tawi jonka sabi enen du dabaji men an jaa kamɓe dabaji maɓɓe ne gara ha tawi heeɓe fuu ɗo keeɓi tiiɗalla fof tawi ene keeɓa waɗonte wallodirde ɗum waddi walde nde Mali famminike sanne e joni on yimɓe hono foton woni hono joƴƴinaɓe ɗo banggal rugga e Mali hannde sabi hunde joni fuɗɗi sabi a yi ñande ɗon altinere ƴaɓɓinde woni ko pilki ɗi gaɗa andala yi te forri hen yalti e téléji ɗi yaati ɗum jooɗineno ɗum min pilki yimɓe sappo worɓe sappo e goho woni yonete filkaɓe e ley Mali mais balɗe garoje ɗe sabi pula ko yimɓe hewɓe kolli ana jaadi e hunde yimɓe heɓe guji ana gondi e dartude jaati yalla e ɗum heɓa waɗe to mun en nenno ɓe anda du ɗum yo walde noon ka darantonde wonete duroɓe e fulɓe maroɓe dabaji duroɓe dabaji egga hoɗaɓe badiyankoɓe so fulfulde nde ana yaara noon fa homo fof heɓa famde ndenno ɓe sappo e goo worɓe woni filkaɓe mais caggal mum wonete rewɓe du ana jogui hen palasi sabi nokku fof ɗo durgol woni fof a tawano rewɓe du won haldoɓe mun en won gollidowo e rewɓe ɓe ɓe du wonete min cuɓɓima yimɓe tato hannden ɗowtoɓe wonete rewɓe du e kabaru majjum jonka yahu so kaldoya e rewɓe egga hoɗaɓe wadiyankoɓe fa tawi kamɓe ɗo ɓe kollidirema noon walde nde yarata fa tawi hunde fof ko latto fa yimɓe keɓa famde nde fof tawi rewɓe ana mbawi famminde ɓe rewɓe ana cawdi worɓe ɓe saabi rewɓe bandira e muɓɓen hanɓe haalde yo jaati hanɓe ɓe famminede ɓe jaati haɓe famminede ɓe jaati kamɓe du fof pammina rewɓe walde nde no yarata no hani gollirde neno ɗum do homo fof eno jonka no yarata nonno joni e ley haala maɗa ka ko woni sembe golle ruggaɓe ko ka fou ɗum woni banggal hono e kamɓe maroɓe dabaji ɓe e burti maɓɓe koɗɗorɗe maɓɓe eggude maɓɓe e tiiɗal maɓɓe newamuye maɓɓe ɗum woni golle rugga o an waɗa hoore ruggaɓe Mali wote gaɗɗon na yimɓeɓe koolima se dokkima urwa gaɗɗon na yimɓeɓe koolima ni se dokkima hoore yakko kañum yaati sabi fa walde nde nde jooɗo e min kawrini yimɓe fa heewi yimɓe région ji ɗi fof sabi sa ƴeewi ono yimɓe sappo go joƴƴinaɓe ɓe yo yimɓe Kay gon hen yimɓe Mopti gon hen yimɓe Tumbutu gon hen yimɓe Gaawo gon hen yimɓe fof gari mbi ana jiɗi nattude hen mais les sappo go filkaɓe ɓe sa ƴeewi fof ɓe gana nokku goto ɓe iwata ƴeew Cooki won hen yo Awsa won hen ƴeew Jalluɓe won hen Hayre won hen Seeno won hen Jenderi won hen nano ɓe fof Ñooro won hen Nara won hen ɓe fof yo yimɓe suɓaɓe e nokkuji mun en so gari so joƴƴina yo ruggaɓe wona fof wona hono aɗa jooɗi Bamako tan a ɓamama mais homo fof kana haaldi e nokku mun en tafon so ɓamma so filka kana nokku mun yembira waɗe hooreji muɗum en tawi so haala mun en haale fof tawi kanko haalata a faami sabi won yimɓe woɓɓe warduɓe yimɓe wiyete leñol muɗen fof so mbi kañum ka ƴeew o kañum ardini ley Bamako ɗo sabi baale maɓɓe ana goodi gelle ɗe fof wiyete gonɗe anandi Bamako ka homo fof to mun to iwi tan mais ɓe fof jogui walde mun en walde wonete jaaleyel mun en eɓe jiida Bamako ga ñande fof taw kadi fof ɓe mbatta donc ɓen en fof wonete kollitimin kañum ka oɗo ardi a faami nden no fa yimɓe wonte wattaɓe filkaɓe ɓe ka fof ɗum noon ɗum warra wona hono a wari tan a wi gaɗɗa mbiɗa andi hewɓe na kaltira kana ƴeewe yalla aɗa hoola jaati aɗa hoola to jeeyaɗa to aɗa hoola yalla darde ma wonto ayo jaati darde ma won toon aɗa hoola to moɗon to wonno honete darde lobbere e hoolare e ley honete leñol maɗa ngol so gaddeɗa ɗum a faami nden noon min tawede min woni hoore maroɓe dabaji Mali fof
e haɗay leñol amin ngol eletta amin to mi ardini kam wiidanete min ka min woni hoorojo maɓɓe kabaru margol dabaji neno ɗum waɗi kam min e hoore am te ruggaɓe neno ɗum ɗo ɓe joni jooɗodiɓe fuudu kañum en jooɗodi so jamiri wi haya minen ka Mamoudou Diallo min ardinta fa laato onete hoore ruggaɓe Mali ɓe fuu ɓe jooɗi ɓe jamiri ɓe mbi an ɓe koyli laatoɗa hoorejo ruggaɓe yo Allah wallu amin amin Allah wallu mbawta hoore yaafo o keɓa darja muɗum e nafa muɗum pula ko oɗo fuu heɓa darja mum e nafa joni e onon ruggaɓe Bamako ɗo joƴƴina ɗo hoto golle muɗum ɓuuri sembe Bamako ɗo na to jeeya ɗon to ruggaɓe wona Bamako tan Bamako ɗo onete jonde bureau o nde waɗi ka ley Mali fuu min gollata min so tawi aɗa andi kam seeɗa fuu mi wona Bamako ɗo indortomi ka wala fuu ɗomi yaata e Mali nenno woɓɓe ɓe du hewɓe maɓɓe fuu kañum du fuu e ley Mali goni ƴeew goto amin caggal komin joƴƴina ko tan Ibrahima Dikko o hooti tawi nayi nangganoma konna ñande o hootaniɗi fa o yaltiniɗi o nanguiɗi e junngo laamu ɓe tottama joomiji ay ɗum joƴƴini rugga en ɓe a faami fewi min hannden tan warde e wendo warde téléphone o miɗen gondi e nayyi nanggaɗi heddere e Gomakura en to miɗen gondi e fiide dabare majji kanji ɗi no joomiraɓe majji kemtirteɗi nenno ɗum fuu yo golleji amen nenno sa tawi aɗa heeɗo jaati hono ko ƴaɓɓoto ka fuu aɗa nan nayyi kewɗi ɗimin balli joomum e so kewti e hono ley nanguere wodude nde nenno ɗum ka golle amin tawaɗo miɗen golla ley mum so hande ka so walde ruggaɓe nde ka so wari so ɓeydi dow hen joni ka faɗo dow faɗo onete dow faɗo eyi famminike sanne ay ɗum ka joni mi anda yallo o mbofayde Bokary Alpha Ba waɗama ruggajo kanko ne suusa yaade Nioro e ɗum ni hono wori Bokary Alpha Ba mo suusi tono iwi so wari ga nden so garɗa tan ɗum ka suusa yaade Nioro ruggajo ka eyi ɗum kam min darta jaljallo mamanamo cakuri ñebbe tan min dokkamo jaɓɓore fof hoota ay bisimilla inchallah famminike sanne e Mamadou Abdoulaye Diallo hoorejo ruggaɓe Mali e ruggaɓe joƴƴinama e leydi ndi faaɓe darano banggal maroɓe dabaji e dabaji ɗi hunde fof ko latto ko iwrata banggal daba fou ɗum joƴƴini on hande ne tampere ɓurde fou wonde e leydi meɗen ndi ana wayi hono dongal teddugal ngal e dow maroɓe dabaji ɓe jaati woni oɗon joƴƴina nde ɗo walde on kaldi e laamu leydi ndi laamu leydi ndi ne andani walde moɗon nde gollidal hengal woni hakkude moɗon e laamu o gollidal e hakkude amin e laamu o sa fordi e nde ɗum joɗɗo bureau joɗɗotode fof ministre élevage ana wonno toon Yubba Ba no goto e laamu o ministre kanko woni hoorejo élevage kanko woni darani maroɓe dabaji kanko waɗi présidé no wiyete batu o ñande nden enno ɗum ana holla ka laamu o andani hunde sabi sa noddi ministre ji onte laamiɗo maroɓe dabaji so jooɗiki fof ɗum woni jonka laamu kana andani hunde nenno ley gollidal ngal du hunde fof ko yetti duroɓe maroɓe dabaji fof min kolli tan laamu o ɗum pillanimama joni tembu fewi hande mi wasay noddude laamiɓe sardasi en ɓe fa hollitinde nayyi ana e juuɗe hedde to miɗen jiiɗiɗi ɗi garta hedde e Gomakura en to nenno ɗum ka yo golle amin momin gonni ley mum momin jokkata miɗen gollide miɗen lalmodira e laamu o hunde fof ko yetti duroɓe fof somin keeɓi faamu muɗum fof minen ɗumin jottina laamu o no wawi hewtirede fof so Allah jaaɓi ɗum ɗum mi piyan dabare muɗum onon yimɓe jangguɓe hertidade ma an jaati hoorejo walde nde o a neɗɗo jangguɗo neɗɗo lannata ko yalla neɗɗo jangguɗo kana waɗa hunde nde ɗereji ngala e muɗum ka joni noon wajibi ɗum lannete ɗo fa tawe yimɓe heddiɓe keeɓa faamu muɗum ɗereji ana e banggal ruggaɓe ɗereji gonɗi e banggal ruggaɓe saabi hunde fuu nde wiya walde so joƴƴinama fuu sériyaji gon hen nenno sa wi séria fuu a wi ɗereji a wi bindi a wi ɗereji nenno sériyaji gon hen ɗereji gon hen nenno kono lamdireɗana no gollidal kañum e laamu so nde ɗereji gaari fuu laamu saabi so laamu o siñinayɗi tan anda ɗum waray sanne kana no ɗereji gon hen sériyaji gon hakkude moɗon e laamu ɗereji gon hakkude amin e laamu o sériyaji gon hakkude amin e laamu o fa saabi hunde fof ko gollata fuu saɗa yiiɗi laaɓa fof kana kollita laamu mbiya ɗum hay hunde manere jimmi gollude
sabi fa ministre o jaate wara kana min neldi ɓe ɗereji walde nde hutta fon min kollite ɓe ƴeewe ɗereji walde nde anni ɗum woni ko min jiiɗi gollude miɗen jiiɗi ministre o du wara forra hen en so ministre o heeɓi warde nden no ɗereji gon hen série aji gon hen famminike sanne Mamadou Abdoulaye Diallo hoorejo ruggaɓe Mali e ley nenno joni e ley ala haali e golleji moɗon ɗi hoɗum gikkuɗon na ɗum wara laatade janggo e janggo ɗum laatanade maroɓe dabaji ɓe komin joƴini gikku mum walde ruggaɓe nde warata laatade Mali nde laatoto walde daraniɓe nde duroɓe maroɓe e egga hoɗaɓe sabi sa nani durowo eggo koɗo te fou haalan haala burti par ce que leydi meɗen ndi gilla Sékou Amadou burti ɗi ka fou kono ko seeka ono ko mekkiɗi ko nantenna atan ndi burti gon koɗorɗe gon eggirɗe gon durduɗe gon nden noon nde walde nde warande joƴƴine du e leydi meɗen ndi fou fa tawe ende hayba les commune ngaji fou de joƴƴine fou cuɓoto neɗɗo mum e les cercle les arrondissement e yaaha fa commune fou walde nde nde warande joƴƴine fa tawi heɓe fou ana cuɓo yimɓe mum en hooreɓe mum en andaɓe haala nane en wawɓe darnade no te duroɓe e maroɓe e hoɗaɓe ha tawi eɓe mbawi darnade ɗum ɓe ɓame tawi du nokku fuu ɗo burti ngoni tawi ana anda fa ɗi kaybe fati ɗi uddu sabi so burti uddi koɗorɗe uddi eggirɗe uddi fou ɗum waɗata baasi hakkude yimɓe sabi saɗa wowi nanngude ngol ɗartol a waɗa tawi ngol uddama a turtiki a yeehi a bonnoyi guesa na a turtiki aɗa ronki andude fuu ɗo eggirta fou ɗum waɗata baasi nenno walde nde e hoore mum kono jooɗori fa tawi hunde fof laati baasi hakkude ndemowo e durowo ana famɗita sabi timmata sabi ɓe ana ndema ɗi dabaji ɗiɗo ana jaaha ana garta waji bonanda waɗan ka tawi ana ɓuyta fa ɓuyta baasi hakkude ndemowo kañum e durowo hande ɗo gonɗen ɗo oɗon daari jaati an ka miɗa andi an ka aɗa daari fayset fande ma laatade ruggajo aɗa daari hono wallude maroɓe dabaji ɓe kala ɗo dabaji itteta e sagiraɓe heeɗiɓe du paama so wiya maroɓe dabaji hertanaki pullo tan enen le leydi meɗen ni yimɓe fof ne mara dabaji fayso tawa fulɓe ɓe koni wayna ɓeeka dabaji ɗi ka hertanaki pullo hay nenno joni min ɗon paami ka wakkatiji kewɗi aɗa nodde e tiiɗallaji dabaji illa rugga o ka waray hande ɗo gonɗen ɗo pullo fuu gonɗo ley Mali kemɗo tiiɗalla banggal dabaji seɗi konaɗi seɗi nanggaɗi no ɗi gaɗa fa ne wawi noddude on ono ruggaɓe oɗon mbawi daranade ɗum hande o ɗum min jooɗori ɗum joƴƴini min fa tawe hunde fof ko laati tiiɗalla jottiɗo maro dabaji so wonno joni golle o fuɗɗi yalla o jottike ɗon tafa golle o kam fuɗɗi sabi mi haalnima nana wi faɗo dow faɗo nde fadde majjum warde mi président golle moɗon ɗum golle mi président interprofession Mali a faami président interprofession so ministre élevage o iwi fof kañum warata sabi kañum lamdete ko heddi ko fof a faami ndenno président interprofession kañum lamdete rugga o ka wari tawi interprofession ana woodi tawi golle oɗo ana woodi nenno jonka fa onete o heɓa o yaaja tawe yimɓe fof ne andani hunde sabi ɗum ɗo wiyama interprofession a tawan heɓa famata ɗum e tubakure nde mais so joni ko ɗum wiya rugga ko wiya jonka hooreɓe maroɓe dabaji fa onete ɗum yalti e télé radio ji kaali sappuji fof kaali yimɓe paaman sabi miɗa andi fa onon journaliste ɓe ɗon lamde wakkati fof ko ɗum woni sabi ɗum wardi e inde fulfulde yimɓe ana nana won faamoɓe hen wonko famata ka yimɓe paama tan yo walde noon walde daraniinde duroɓe egga hoɗaɓe a faami Mali e leyɗe goɗɗe fof walde nde ne woodi nokku fuu ɗo durowo heeɓi so yetti fof so lamdaniki leydi nattata ndi so Niger nattuɗa hannde so Burkina nattuɗa so lamdaniki hooreɓe rugga fof ana heewi ko jiiya nenno ko warata ko du min ballan yalla walde nde ana naata Mauritanie yalla ende natta note Sénégal fa tawe nokku fuu ɗo durowo hetti fof ana tawa toon hono ko wiyetede ambassadeur mbawɗo darnade mbawɗo wakkili muɗum mbawɗo darnade ɗum so tiiɗo Allah yettike ɗum nenno ɗum woni hono ko jinnoon ɓeydude henne a famminike sanne e nenno joni e ley ɗum ɗon e joni ka onon ka golle moɗon o kana wayi hono golle fuɗɗi bureau moɗon manda won hen e bureau amin o manda woni hen a faami min joƴƴini rugga sa laatiki rugga fof ɗum ka heɗota rugga fa bada so adiki a laatiki a rugga hoolama wiyama rugga fof ɗum ka a rugga noon maintenant bureau so joƴƴinama bureau joƴƴinaɗo o manda mum yo duuɓi 5 so duuɓi 5 ɗi jawti hono wiyete bureau goɗɗo ana wawi joƴƴinede ka fof a tawan bureau ruggaɓe
sabi so wiyama te ruggaɓe foti yimɓe heɓana mbiya gaɗan baali ruggaɓe yimɓe paama du so wiyama walde ruggaɓe kana tawi a rugga woni a hoolama to moɗon to a wari yimɓe man gaɗima recommandé wima amete hay minen kam min dokki on boori diallo woni hoorejo amin kabaru on te margol dabaji to amin to nen no pelkinimin mo kanko laatoto ruggajo amin sa filkama fof a laatiki rugga joni sa filkaki fof aɗa yiɗi ni ka a wana rugga saabi nen no laaɗa rugga du te an jogui toon en hono hoolare mawde tawi aɗa hoola wona hono aɗa jogui kaalisi a waɗi hoorema a waɗi laatiki rugga wona miɗa yiiɗi laatade tan dumi laatiki kana tawi hoolare nde ka ana jokki caggal kana keɓon tawiral jomum no hoolaɗo ɗo jeeya ɗo yimɓe mum tawi yimɓe mum ɗum jaari cuɓiɗo ɗum ka joni ana wayi hono député en naha ayi an nandi hono député en sabi an woni représentant maɓɓe représentant ɗo jeeyɗa ɗo jeeyɗa ɗo an larto so jonka hunde fof ko iwri to moɗon to fof a tawan an noon eyo jaati anda tan no kalduɗon ɗo ɗum ni ka eɗum jogui hunde joguinde sembe sanne du koye fa sanne aywa bisimilla nam e joni e fa hande e banggal majjum gollidal hengal woni hakkude moon e baale goɗɗe gonɗe leydi ndi syndicat en dabaji ana ɗo walde tabtal pulako ana ɗo baale kulɗe goɗɗe anayi gollidal won hakkude moon e banggal ngal ɗo gollal e walde syndicat e marɗo dabaji min jaatimi won ley e bureau o hono wadde nde ɓiyata sinel preuve nde min sinel preuve min won ley bureau maɓɓe interprofession kañum ɗi golloɓe dabaji min président muɗum national tabital pulaku e won yimɓe heɗan mbiya tabital pulaku nde ndimaɗa sa ɓi pullo fof a woni hen saabi hunde fof ko laati pulaku e ko nandi e mum fof no wiyete sa pullo tan a woni hen neno minen tabital pulaku baasi fof wala hakkude amin min gollidan saabi so wajibi so wiyama te tabital pulaku fof margol dabaji durgol ana e ley golle pulaku fina tawa fulɓe ɗum woni tabital pulaku dabaji fina tawa te tabital pulaku yaltan ley hen nattande hen narami wana wajibi nete tabital pulaku wawa yaltude hen feytu ley hen woni nenno hunde fof ko laati ko waɗi e pulaku ko waɗi e durgol e fina tawa pulaku fof min kolli tan tabital pulaku tiiɗalla jaati waɗi e joƴƴingol walde nde hakkude minen yimɓe woɓɓe haala kaka yettiki tabital pulaku yelo tabital pulaku ana haala hakkude amin mais e walde nde wona walde tabital pulaku kana yimɓe paama ɗum do walde noon walde fina tawa mais tabital pulaku ana toon hunde fof kami du e walde fina tawa mais tabital pulaku wona walde duroɓe a faami nenno kana ɗum do yimɓe paama e nde wona walde tabital pulaku noon mais hunde fof ko laati fina tawa fof ana wawi yettinede tabital pulaku fa kami du tawi no garɗirta fof ana wawi wiide gaɗen ni fa garɗa nenno ɗum ɗum min mbasata wande noon yettade tabital pulaku hollitinde ɗum hunde fof komin gollata e ley yonete fina tawa o tawi kongal tabital pulaku du ana naata ley ko nayani banggal dabaji ko naati banggal dabaji ɗum woni e ley walde kay yo walde yonete maroɓe dabaji nenno tabital pulaku fulɓe gonni hen sinuji goɗɗi gonni hen saabi fulɓe e yaaduɓe mum e yimɓe yonete pulaku ɗum woni yonde tabital pulaku nenno hunde fof ko laati kanjum tawaɗo toon fof annduɗo na jinɗo fof e majjum fof ɓe mbawi lamdade ɗum hunde maniri no gatten fa margol dabaji ngol durgol ngol fa heeɓa garɗude fa yaara yeeso ko ɗum kamɓe maɗɗe gonɗo tabital pulaku fof ana wawi hokkude min noonte hakkille min ɓaman du so tawi ko nafata noonte duroɓe e maroɓe noon ɗum du min mbaɗa nenno noonte ɗi ka fou an nandi sago nadduɓe laana famminike sanne Mamadou Abdoulaye Diallo hoorejo ruggaɓe Mali jetti Allah yo Allah jingan en fa hande majjum e joni onon hoɗo woni sembe men o ndeɗo walde mawde joƴƴinade joni wiyande daranotone banggal maroɓe dabaji Mali fof no Mali foti mawnude ɗum hakkude kidal e kajolo hakkude Ansongo e Kidira hono hoto woni sembe mo e majjum hoto keɓton ndi jawdi hoto jawdi mum iwata taƴƴe gaɗɗon na carte gaɗɗon na hono jaati hono kabaru ngaalu moon o worri ɗum yi hunde fuu so anni ardiki fuu hunde ne gasa sembe min yo go'o tafon min ɓiɓɓe leydi miɗen andi leydi ndi miɗen andi neesu mayri miɗen andi yimɓe mayri yo go'o sembe amin wanana min tugota kono yimɓe ɓe min dokka fa ardo walde nde nenno ardinaɗo fuu a tawan an jogui an jogui hen bawɗe fa tawi walde nde sabi hunde fuu nde wona hono jawdi tan sa yiiɗi a woni hen fuu a tan aɗa wawi darnade ɗum nden noon sa wiyama durowo e marowo fuu sa pullo fuu a tawanoete sa pullo durowo fuu
a tan aɗa darano ɗum so wiyama burti sa durowo fof a ƴaɓata burti udde sa wiyama darɗen yalla en keeɓa burtol fa ngol diide sa durowo fe sa yoɓaka a darato nenno a nandi hono wonɓe ley hemɓe koye mum en gollanta nen so hoore ma gollanta fof to a jomdi ka e walde du so wiyama walde ne woodi fof min mbawi moƴƴinde carte ji yimɓe ɓe natta goo ɗiɗoɓel mum du so a naata walde nde so a wiyama a ruggajo fof kañum du ɗum du a won sarɗiji ɗi joɓata hono ko iwreni min Niger warde mbimi min hono wiyete neɗɗo fof pilketeɗo hooreji to mun en to fof a tawan hono wiyete ñande joƴƴintede so hoolare fewtinama ma fof a tawan teddegal ane ma dow teddegal ma ngal saabi a yii feyinde min pilkotode yimɓe hewɓe teddiniri ɗum gayi a faami won teddinirɓe ɗum kaalisi so dokki nenno ɗum fuu so hawrinama fof a tawan ɗum yo jawdi walde noon nenno ndi jawdi en wawi hawrinede saabi en mbi gayi jowiji ɗiɗi e jawdi mbaalu ɗum woni ko pilkotoɗo fof filguirte bon minen min ƴeewi sembe yimɓe fota hono gayi jowiji ɗiɗi wona keɓaɗo fof hokkata ɗi ka min mbi joni min ɓuyta tan fa tawi neɗɗo fuu natto walde nde fuu a laato rugga fuu aɗa wawi yoɓɓude min gaɗi gaari godi fof jonka ono hakkude ujunaje noga en jawdi mbaalu ndi du min mbi min gaɗa ɗum ujunaje 5 jonka coggu laaɓi pilkirki ko jogotata sa filkama a ruggajo jonka hono sawru ma tan jonka ɗum du min gaɗi ɗum ujunaje 2 ɗum woni jonka ujunaje 2 e jeɗɗi woni wonete neɗɗo fof pilkoto so laato rugga to muɗum en ɗum woni ko on yoɓata ɗum so yoɗɗi ndi jawdi ene wawi hawrinede ha tawi hunde jawdi ndi walde nde jeeyi jawdi ndi walde nde jeeyata ndi ha tawi ono wiyete wawirta gollirde ene wawi gollirde so a dawan dartonoɗi yimɓe dabaji mumen na so laamu haaldete so sardete fof a tawan hono wiyete nde ɗum ko ana woodi so batuji ɗum noddama caggal saabi en mbi walde nde e naɓande fa Nations Unies neno ɗum fof sa ƴeewi fof jawdi noon noon saɗa yaaha fa kaala e inde Mali aɗa wawi so jawdi ndi aɗa woodi fof aɗa wawi dawrude ndi jaaha keɗoɗa ko woni toon ko so wonko dabare ko daarete fa tawe leydi ndi ana wallire sa yeehi a foroyi hen fof sa tinema weeli a heeɓi jawdi toon ene wadda ni hono te maro fa wiye burti jaltine fa wiye koɗorɗe moƴƴine sa wiye durɗe awene huuɗo fof a tawan nono te aɗa wawi yaade hegoyade jonka sellato gadda joƴƴina jonka tawe durduɗe ana moƴƴine burti ana moƴƴine koɗorɗe yimɓe fof ana moƴƴine ha tawi marɓe dabaji ana keɓa hono te weltade sa tawi tigi du leydi meɗen ndi durduɗe ana pamɗi hen sanne feeyo ana woodi ka hono te fa tawi huuɗo ana hen e ɗum fof e bandum en fof a tawan wala hen nenno ɗum fof fa durduɗe awe huuɗo ta nokkuji nokkuji demeteɗe ɗe ɓuuri nema eyyo nokkuji tari eyyo jaadi ana tari huuɗo ana awi awede ley hen so ko sankete soko moƴƴinde ko waɗe harima fa hono te ko wurta fa gasa fa tawi dabaji ɗan keɓoɗo ñama ɗum fof randi fa jawdi mum yalta e junngo laamu na yalta e juuɗe yimɓe tawa an tiiɗi mais so en keeɓi walde nde joni aɗa wawi yettude sella yaade daaroyde so gadda wonte walloɓe en fof ɗum fof kono baale bayerde fo en baale mawɗe ayi fa jiida e bayerde fo en wonte baale mawɗe balloje ɗe fof so wiyama batu mum ana woodi saabi joni fewi nde walde joni e ley lewru tubaako dara toon ndu assemblée général mayre mawde ana woodi fa ɓe joƴƴina bureau union africaine ɗum woni jonka walde nde Afrique furiyenti e kabar majjum a faami nenno ɗum min jahan en andi hannde kat walde nde mara kalisi mais so ardinama hunde du fof wajibi dañ ko andu ganduɗa nenno mi yahano so Allah jaaɓi so wiyama yimɓe ɗiɗo woɓɓe les batu fa union africaine o bureau mum o jooɗo mi yahowo so Allah jaaɓi mi yahane inde maroɓe dabaji Mali fou fa tawe Mali du gueɗu mum ana yalta ley hen e ley bureau wonete mawɗo o jooɗo saabi min yaata e mi woni e min hani nattude e ley bureau o e africaine o e inde Mali ɗum yo hunde mawde nenno joni fande meɗen e wakkati meɗen o ɓuytike wakkati o seeɗa heddi e muɗum e joni fande meɗen sertude hoɗum jaati woni yelamoɗo a indi union africaine jon a indi Nations Unies jon ɗum yo hunde mawde nde maroɓe dabaji ka milata fehi Mali ɗo yalla inde muɓɓe an tawe e ley ɗeɗo baale mawɗe e aduna ɗo ɗum ɗon a indi ɗum joni nenno ɗum ɗo woni yelamoɗon fa tawe maroɓe dabaji ɓe torraji maɓɓe nafakaji maɓɓe ana tawe e ley ɗeɗo baale mawɗe Nations Unies na union africaine
noon jaati noon ono immaade amin jaati yelami muye wono min gondi fa tawe tiiɗalla gonɗo dow duroɓe e maroɓe dabaji ana immo fuu kana so tawi walde nde nde yettiki fa Nations Unies Union Africaine e kañum du e baale Afrique ɗe fuu kañum kawrata so gaɗa walde mawde wodere tawi kañum de an darano nen nden walde warata so daro jonka ha tawi golle meɗen dabaji ana andita e Nations Unies ha tawi durgol golle durgol yo hunde noon nde annare no foti yenti saabi sa duri a jaññi a ɓiri sa ley genni gonɗa genni fuu yaran so nagge waati a hirsi nagge joni genni ndi fuu ñaman nenno ɗum fuu sa ƴeewi fuu on golle yo golle noon mo daraniɗen nam surbaba fuu daraniɗen nenno sa ƴeewi jonka leyɗe ɗe fuu Mali hannde e Mali leyɗe piliɗen ɗe fuu enen ɓuuri hewde jawdi enen goni dabaji premier Afrique te imowa ɗum ñamoɓe CFA hono mo joguiɗen ga en o fuu enen ɓuuri hewde jawdi so wiyama CEDEAO en goni ɗiɗo Nigéria tan ɓuuri en hewde dabaji e ley CEDEAO fuu nenno sa ƴeewi ɗum fuu nenno golle meɗen noon te durgol e margol dabaji ngol yo golle noon joguiɗen nafa wana Mali tan leyɗe kewɗe ana kewrodiri e meɗen fuu enen dokkata ɗum en tew yo laggini enen dokkata ɗum ƴeew Sénégal enen dokkata ɗum Côte d'Ivoire enen dokkata ɗum a faami leyɗe goɗɗe ana iwa ha sella ana gara ana ɓama dabaji meɗen ɗi Sénégal ana naɓa leyɗe tubakuɓe to mais Sénégal to ɗi ɓamete mais gaaɗi iwata so ɗi jaaha nenno yimɓe heɓe durgol meɗen ngol ana wurni leyɗe kewɗe kabaru tew mais feeso enen ka en andata hen mais dabaji jahoji no wiyete Côte d'Ivoire en e Sénégal ɗi fou tewni ana sotte ana nande batuji ana jaaha fa leyɗe goɗɗe adnarno nenno ɗum fuu no wiyete so walde nde dariki fa on te margol dabaji ngol heeɓi yirwude Mali ga fou a tawan ɗum jogani maroɓe keɓal fa wana seeɗa nenno ɗum waɗi somin muyide arɗo nenno ɗum tiiɗalaji kewɗi ana mbawi heɓude duroɓe so walde nde nde anditama Nations Unies fou a tawan hunde fou ko heɓi durowo fou a jogui ɗo gullotoɗa hono no tiiɗalaji ɗi gorri e meɗen joni so dabaji ana naɓe ana majjani so ɗum en anditama golle men anditama fou nde ɗum yetti fou a tawan yimɓe Nations Unies jati ana mbawi wiide hay tiiɗalla yettiki duroɓe Mali e ɗum e ɗum heeɓiɓe enno na sécheresse kammu tawa e feyi ha dabaji mbawati joni yooro waɗi a tawan ɗum muno fou balligo mawɗo neldete wiye fati dabaji ɗi bon toon so timma keñelo gaɗena par ce que duroɓe onete tampi nen ɗum fof ne wawi wadde balliguji tawe ene keeɓa hen nafa nenno ɗum waɗi so min minen hooremi so yi min jiiɗi ɗum fou fa tawe minen mbawi foɗanade ɗum warde saabi min andi yimɓe heeɓe mbiyan hannde ɓe gana duroɓe ɓe ardinama baali duroɓe min duroɓe noon saabi sa mari aɗa andi durgol aɗa andi tiiɗalla gonɗo hen fou nenno filiɓe caggal amin woɓɓe ɗo fou yo duroɓe a faami mais so aɗa janggi fou aɗa wawi ɗowtude hono te golle ɓe minen kam minen mari minen jogui duroɓe on jangguɓe on jangguɓe min durino min janggi min keddi durde a faami nenno somin ardiki duroɓe ɓe fou duroɓe paama fa min keeɓa yettinde konngol maɓɓe ngol ɓuuri ɗo woɗɗude ha tawe hunde fof ko laati tiɗɗala maɓɓe fof ana wawi haalede yeeso saabi sa ɓami durowo onte joɗɗili ladde jaati sa wi kañum yaata Nations Unies so haala fof sa heeɓa nantinowoma fof a tawan haala ma ka sikke fo kalimama namtaki ayi jaati saabi wonɗo aɗa yaha ɗo fulfulde haaltake bawrankore ko haalte ga men ko a tawan haaltake toon en songare ko haalte ga men ko a tawan haaltake toon kana tubakure haalte nenno ɗum ana yiiɗi mbawɗo yettinde kalimawol e duroɓe ngol nokku ɗo tooyi fa tawi e ngol nane wallahi famminike sanne e Mamadou Abdoulaye Diallo famminike fa woɗi yo Allah wallu fa hannde joni wakkati o seeɗa tan heddi hen noddano hono joguiɗa fewde e maroɓe dabaji fof hertindade pulako so wonno fulfulde kalti gonga e noddar mawdu joguimi e maroɓe dabaji nde walde kamɓe nde warani maro dabaji fof wona pullo wona bamaranke wona siin goɗɗo fof maro dabaji fof durowo fof ɓe anda de walde nde kamɓe nde warani ɓe tinnoɓe naata nde ɓe dokka nde sembe fa nde heeɓa daranade ɓe a faami ɓe tinno du enen maroɓe dabaji nanggodiren ballodiren ha tawi so en fuu en ballodiri en nanggodiri fou hunde fof ko dunguiɗen fof so tiiɗalla noon ana wawi immade dow meɗen ka so en cakiki fou
en lokkeɗan nen so en nangodiri fuu e ley walde nde en fuu en naatinde en jiiɗinde en gollaninde fuu a tan ene wawi daranade en ka sa nami hoorejo fuu caggal jogueɗa sa ardiki a wiya hoorejo sa yeeki caggal a yiya e fe goto fuu na dariki ni na anete an tan a yeehi nanga lawol gongol ndenno si en joƴƴini neɗɗo e mbi hoorejo fuu heeden caggal makko duñƴenmo so yeeƴiki so yimɓe ne kewi caggal makko fof o suusan ka sa yeeƴiki an tan tawi goto fof waɗa caggal ma fof wala ɗo jahata nenno hunde ndu fof ko heeɓi goto fof tawe en fof ɗe gattani ɗum hakkille ballodirta nan fa tawe eɗen duƴƴa ɗum iwa e joomum ɗum woni hono noddango jimmi noddude maroɓe dabaji fou nanggodiren jarodiren sabi enen ni on tiɗaɗana satti hewde e leñol ngol sanne e so wiyama onete o ardi tan homo fou daran ittatama ko sogottu fadde men wallodirde fou o fooɗa wiya so iro funnague noon heddete amin to wiya ɓe koyre boroɓe noon so les machine bourgo yo to wiya ɓe seɓɓe so dow hayre jomum na seeno wiyete ɓe haaɓe a faami nenno so hedde gaƴi o to ɓe ka fou wonete markaɓe nenno joppen ɗum fou en fof kawriten de gonen neɗɗo gooto golle gooto fa tawi eɗen pooɗodira fawnote golle meɗen o yaara yeeso o nafa leydi ndi o nafa enen du ɗum woni hono noddango ngo noddanmi wallay fammini ke sanne e Mamadou Abdoulaye Diallo aɗa jogui konngol cekkitotongol konngol cekkitotongol mi jowti nokku fuu ɗo maroɓe dabaji goni mi jowti laami e leydi Mali ɗo gorri fuu min lamdiki jammun en mi jowti ɗumen sanne barkini du ministre onete élevage kañum e yimɓe iwɓe Niger so gari forude e joƴƴingol onete walde nde ɓe fuu mi salmini ɓe onon télévision o ɗum mi jowti on sanne barkini ni on mi aniki on ɗo yo télé o Pinal TV ɓeydi yarde yeeso fa findina yimɓe hewɓe ɓe jogaki e keeɓa e faamu kañum e jande ha tawi pina tawa meɗen o ana heeɓa yottade nokkuji kewɗe fa paamen sabi sa yii wiyama ruggaɓe fof kamɓe du fina tawa maɓɓe o ni ɓe gaddi men se en jii ana nafa enen du fina tawa meɗen o tawi Pinal TV ana yaltina fina tawa meɗen o fa leyɗe goɗɗe ɗo jiiya enen du hono ko gatten ko kañum du muuya ko gatten ko fa ɗum heeɓa yettade tan sabi sa ƴeewi joni tabital pulaku gam men ga fiɗi ɗon fuɗɗi so naati e leyɗe goɗɗe fa yewti naati leyɗe tubakoɓe nenno fa han ono ɗum jeeyi noon fina tawa meɗen o fa tawi addanaɗo fou ana yiya ana anda ko gonduɗen Mali ga jowti on sanne faydi sanne aywa e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen na e Mamadou Abdoulaye Diallo hoorejo ruggaɓe Mali en paami sanne hono ko haali ko sembini hen tan e ɓiɓɓe adama kana jarrodiren ballodiren nden se mbawɗen wadde kala ko jiɗɗen na wadde se jarrodiray e ballodiray fay hunde e mbawa nenno ɗum ɗon woni hono ko sectiri joni noddude pulako o tinnoɗen jarrodiren na kanko waɗa hoore o wona hono kanko woni hoore en fuu en hoore ka tinnoɗen na jarroɗen na mo ardininɗen yeeso meɗen o si jarrikemo tan golle meɗen o tabi tan yela o ana moƴƴi yo Allah yettinan en yelaji meɗen saabi no holliri ni maroɓe dabaji leydi ndi so tawaɓe ɓe keeɓi yimɓe ardiɓe nafoɓe ɓe tawaɓe e maɓɓe kamɓe jaati fulɓe woɗeɓe ɓe noon kañum ardi hunde nde nenno sikke wala ɗum ka ande jahanno yo joni noon e mbawi woɗɗade haala ka sanne saabi babaɓe woɓɓe ana heewi ardiɓe banggal dabaji aɗa gaɗa e ministére nokku tawa anda fayi gue ɓalewe ne gayranaɓe hay nenno sikke wala so tawi ɓi pullo boɗejo jaati jonnayyi ɗi o jaati woni ardinaɗo hay en keeɓi ko jokken kade altinaɓe hay joni cikkitiɗo ɗon foof so tewti o kanko Mamadou Abdoulaye Diallo so jii o fonctionnaire gonga noon omo anda e leydi ndi sanne o laamo jangguɗo ka sa yeeyi to makko to a andan du pullo boɗejo jaati gaynako jaati noon hay nenno tinnoɗen no jarrodiren fa hannde on calminama sanne on jettama bandiraɓe en kaddiɗo yewtere meɗen banggal margol dabaji hannde Allah hollu en jeɗɗire warore a jarama sanne grand frère